محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريدمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أو نوجو كران فرجول بنت محمدا gurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fowɗen kam jaɓi eɓe allah andini an suwi kala rokkanoɓe ma kam kewi daranade sunna muhammada assalamu aleykum wa rahmatullahi min calmini dental wonɓe ɗo ɓe pop no ɓe potiri ɓe janga haaɓe konton gila e jarga ha e almami birin alkalo fo almamo ha e président e secrétaire fof aɗa président woni secrétaire o e minenne ko minen goni joɗaniɓe en toon e leydi Espagne itel lemunne tamalalle commission wolti e président Bakary Wali aɓe kumala Bakary Wali to yala men wole muyle président e kamɓe goni nelɓe min wolle yetel yamar kumola ay o saaha ɗo ko minen goni ɗo ɓawtente itel lenata wakan sola min calmini wondiɓe ɓe pop fembe janga yeɓe konton kala commission ɗo woni commission oɓe dawoɗa minen ɗum calmina ye konton minen ɗum jetta ye tentu minen ɗum juuro kadi ye jayi fano minen ɗum ñaago duwaw iɓe danla duwala minen ɗum jafni kadi iɓe yamfo dani lebu minen iteli minen on beltani no feewi nekko woyetel kontane baketel men ɓe wula sabu ɗi commission ji katu ñin kafoli kala ko neɗɗo wima heeɗi ni mo kuma fonni ko ñin kafoli to i famɗini ko wi'i ko ye jayi ñawoña ye ɗo yaala sabu wona to banggal jawdi tan amanke nafulole fanna ɗammanti wonbo jiyanmi ɗo aɓe moɗoji je kan jan ta ko ɗemgal mum tan nanannomi wotuma karamale kuma kan o ɗammanne moyi mi meeɗa ɗum andu a matilo kono noon mi hettina ɗum bare bi na amarija sa tuute wonti enɗa ñin commission woli ye badiyale cokki e sabu joni sowona ɗum katu bi ni wote hay artannoɓe ɓe men tum karna e bo tubabu ɗu ye na hay ɓenta e jogui kulol wotumo janni e futelo sokone wona jawɗele ɗe tan na fulol dammante hay wonɓe ɗo ɓe hani men ɓe jang ta ɓe jogui kulol sila ñakatarela ta wona to jawɗele to tan même manque na fulo dammanne fanna sabu ko wonki katu niwo heɓata daaba niwola kar na fulo so sabu ɗiɗo commission ji siɗi godano ñin commission ngol ne ñiltumal lo e i wawno ta hay yimɓeɓe ko joni ko ɓen jotta aske no nafulo ken yo bam biya num ben famol le feño ay ɗum noon minen ala ko min mbawi wi itel si men fono sowona yo yimɓeɓe mooli yo ɓe tinno alinga wakkili ɓe bakkilo nga wakkili baake ɓe nangodira nga ñomuta ɓe nanodira nga ñomoy goto foof momo nanana goɗɗo o ye isikku dole ko momoy waɗa ko goɗɗo o ɓuuri ɗum isake isi fanji ko won ɓuuri ɗum andu wala don teti ko won ɓuuri ɗum waw wala ya noyti soko so en goto kala waɗi ko kañum ɓuuri goɗɗo o nim fenfenge ɓuuri andu goɗɗo o nyaton ko ti me fam famaji walla haali haala goɗɗo o lakitaka nin do e nin kumata nin don sinno kumo wuli ɗon ustari yimɓeɓe o be nakku wol sayla komal awa ɗum noon awa wodum minen kam ala komin mbawi wiide itel si men fono sowona min jetti Allah e nelaɗum ya alnala kilaten min jetti on ye moltentu ye jayi kala noon gonɗo ɗo fen naɓe jam miɗa ɗum ñaagui yaafuye aɓe dan la yam saabu haala welani kadu kumo man diya i wawi mimi haalata mi weeli kono ta welani keeɗiɗo keno kumo si diate kumala e kadara ala kumo man ben eyyi ko ɗum tan wonno haala ka wala matele kumo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kuye wali wi salmini fof fen nara jang kala gardo ɗo ngaɓe konto ngaɓe jay ngaten salminima yettima jarnima ne sankuto réunion lam ñinde ko réunion men en go mbawɗon wadde fof hitata fof woni ngo ko sayakere na molti doron joɗum wonti aadi tan mfama ñolleɓe jang ko babira amen goni ɗo nkoto leɓe jang kotira e mum goni ɗo mbaba ñolɓe jang babira amen goni ɗo alsiyam famma nak en gaccanat ɗum hakke ndema ndiyamonoɗe kañum de wawa haala bari ñin mbulata men kasila kono kala mbo haali baasi siyam famma accana ɗum hakke ñi même ɓe wela siri jang enen wonɓe ɗo ɓe fof ñin commission men hakkiliro ke mammo jowo commission o yoɓani hay goto alhamdulillah rabbil alamina ko yettude Allah no feewi bari ɓe ñinin kaari kilinkela kono i namno namnal gotal suñaro o fatale
nguyga ka fayda koko maayi nde to kaccala kote kam haalta to on fannu a telle a faade ko enen mbari nguyga kaade man sakunda ma faade laamu ittani nguyga kaade ñin tundo ñin kan tundu ndu en biri jam fo gambi gila ɗo ha gambi fokata tamba ha tamba fo base bala ha base nte leta mujanti ko enen jiino ɗo mbemen folali ko wiyata en ñin commission fa nafa soto bang fama nafa soto bang commission o mbo nafi walla mbo nafani mbe ñinin karo kala walla kam ko ɗum namni ñama nafa soto so tawi o nafani ndele ne do ko ngam foño minen min fofto ñama nafa soto ngam foño ñay nafa soto so tawi ombo nafa al yo fanam foño ngomoy ba so tawi ombo nafa kalon ñay nafa soto so tawi commission o en jogi nafa ñay nafa soto so tawi ombo nafa ali nga ñomuta hanim bi nangodiren haajo suñaro fara de nguga ka maayi de ku kilin hunde wotere ñimbe en filta so jawdi majji kana ma bo jeeya afo moli en nebe be en kar filta da fele jande wota deƴƴu mbi'a wi jawdi ma majji ñi ya jafa fele jam be en filta fele mbur jang si jawdi yanti e maɗa ndi majji wi jawdi ndini ñimmen tan bibi jareten ɗo mbetta kan ɗamen na tente nguya ari e place mum e suñaro ñanta place o men ta fotele woto hankita wona nguya kunon suñaro tunde kering tawi ko kippungu sama fu suñarogol tumbe kering mi namma nagge ñere ni so suña jahana ceerno saydou yeta ceerno saydou ya gokka ɗum gulu capannayyi nga wultannan diyala mbo adda min pecca aya nata ñin kay yatala nagge ma hoota ire ni so e sayi mi wujjima ñe suña mi yeeyima sayta nga wafu makko teki pelle ɗe guitti ɗum commission woli yogo jetten allah alinga ala tentu si ɗum yawti hen no tambita minen de son saare jamiri itelle ma fangola son sare jameri mi haalta dula goɗɗo ko toon gandumi ate dila kote nokkumo fola ay jere long min tinnaki ko itelle jeelay mo wakkilde min gollani itelle jeelay man do ku kede ko addi min ɗo mengetel naati jang ko ha min jiye pour fo moli sije min mbaɗa ujunere amen yele wuli kilingoli versé min keɓa min lelo yeta yela yesino min peɗɗidira koyɗe yesingol konko yela yesino jaygol waɗi yan nin kima bota ta miɗen gandi cunnuɗo e men kimañimbo ni yolong min calo haal isi de ito fola nguya suñaro hecciyanki kunun ko beyi jeegom naɓa saare amen ba woro men suñatele sate ko ɗon ɓuri raɓɓitta won way ko hecciyanki ɗum waɗi aba folo lawol sola ɓawa keta kunun kol min kaalawo ɗo ate membe kuma kanten heede yontere fawde beyi jeenayyi cuuɗi amen lo kun kilin koma ba ko non to nagge koto am hirsana ɗon balɗe caggal e ñalle ɗo wuuro ɗo geyta bonde ala koroteta kanate si ɗum yawti yan no tambita biteɗo baras o min addori ɗo kalim boyi ɗo koy e kara fo ñe baraso an wona kamne heede yontere ɓaawo 14 mbeewa lo kun kilin koma jam ba tandin nani oko waɗi ɗum mun nayo no min gollani iman do kuke si min golli han natara ɓe do kuwa miɗen ɓalli tamba siko miɗen ɗum mbawi itu iɓe kasarane tambala bari so bonole kono ɓayi min pellitani ɗum itu ko bari ɓawa man pelleti ko bo ko noon wa'ata aɓe kela o ɓe continue lal ɗoron gacca gentari ma cuya ballon yele dinni woni ɓulayɓe ta ɓorta beyi ma ɗi naata ladde yele baali ɓulay gara haɗa luuka e commission beyi ami majji yeta ɗum commission kono ɓe ɗum yo ɗum ko tontoriya o oto ku bendinti ɓortu gayno yana ni baali ɓulay noma sa ayno yiyan ni a ɓulayele baali cukayel ma si riwama toon tan ni ele dindigo bay gel yottima cuuɗi tan na futata suoko yimɓe gabbiman jiitat ni mole baali bay ni ɓe jela siko si tawi woni ayno yaaka ni moma ɓulay noma ɓortama gila subaka iye ɓula birin somanda yarde ɗi garani joom wiya ko tarduɗi iman namigol ayte koye tardetala ha jofoyona fo jofo e si ɗin tawat ɗi mbaɗanoma e firgo ni moli yolta mbiyana ay wiye kanate ay ɓula aɗa wawi hettintew moto suɓota sila tawana allah walluma goɗɗo wiya yii saku oɗo e nanna saku e nder oɗo boucherie an aɗa ɗum wawi hetti foni ala e dema ɗe mo kon te ajele awa andu minen heede amen min gollani ɓe fof ɓeyɗo ɓey nana koye mi suuɗaki hen hay goto beɓe jang iman doku hay goto mi suuɗaki hen si tawi iton golla seeɗa membe doku wala je domandi ko sotonaɓe soton koli wol namiɗo ɓe huuli koye kaaliranmi amanke ñinta ɓa fola ka ko golle mu en kalanmi ila doku wa bola fola hay jaygol si waɗi hane kima nabota si ɓe garani ɓe paabo saare ciidi e saare malal walla ko takkiko ni manta yetel dema ngol ñifata kimante fala ko cabbi fele mine min jogoto e ka fele pannogol le ku nanguɗo gerle sappo to jaygol ni e golo tammuta e felo on ko ñippoyɗo o manta kima fala on wona gerle ɗaɓɓoy ta felol la kalden gonga alinga toña fo ñoyen wal alhamdulillahi rabbil alamin
ako alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta Allah no feewi mbe ala tentula baake caggal nde jettuɗen Allah nga ala tentu kola eɗen bismo mbe jiyaro kila dendagal ɓe Allah newnani arde ɗo fembe jangaɓe bisimilla eɗen bismo dental ngal nga kafoɓe bisimilla e inde président président o to yala ceerno saydou e inde mbe bisimilla dendagal fembe jang ardinaɓe pelle fembe jang mo kafo ñaton koti arɓe meninata jang tawi eɓe lomtiɓe garani ɓe inata kafo to yala eɗen bismoɓe mbe jiyala fodde e mbe jiyala ñinkan bismagol almami wala jiyaro hoɓɓe muɗum almami wala jiyaro kan emin mbiya ibe men fola Allah subhanahu wa ta'ala ala taala yo ren en ala mu ala en tanka o heɓitano en golle ɗe ala mu ala en ndeman ne do ko kan dendagal fen no riñango feewirta kafo si be nyawo yo Allah newniran en noon ala mu ala en ndema wonya dendagal caɗele ɗe kulɗen hen ko ya ko woli fen ba kono yo Allah dandu en ala mun tankala bema dendagal ko riño nafanno kafo kar fewo fen nafa yo Allah naftir en goɗo riño ala mu ala ñi kafo fana ngo nafa so tawi ɗum ɓenni no tambita ko yettude Allah tan mbe ala tentula eɗen gandi nga ñillon Allah nde o tagi aduna o ala ay duniya dawatu men o fecci aduna o ay duniya tala koye pecce ɗiɗi tala kumfula o waɗi moƴƴuɓe ay kendol dada o waɗi bonɓe ay kurungol dada o tagi annabi sallllahu alayhi wa sallama ay annabi yo dada da o waɗi annabi ako annabi ko gardiɗo moƴƴuɓe itemo moñimmalle kantalade ko ɗowowo moƴƴuɓe ite moñimmalle ñaato o tagi iblisa ay iblisa da o waɗimo ke ko ɗowowo bonɓe kurungol le ñaaton ko gardiɗo bonɓe kurungol ate bolle kunna Allah subhanahu wa ta'ala alate ala so muyani yimɓe zamaru moƴƴere na kisitañe bete yala o hokkat doole akar sembole dinna o hokkat sembe ay sembo dinna o hokkat dawla ay dawlo dinna moƴƴuɓe ɓe ntel be moɓe to ɓe moƴƴina leydi ndi nga banko dada ɓe pewnita ko bonno ko fen na tuñata banko kan so muyani yimɓe zamanu fitina kurungoli na ay ñin daye e jarabuya toro kan e caɗele anin koleya doole ɗe sembo e sembe o anin sembo kan e dawla o anin dawlo o hokka bonɓe ɓe kurungoli ɓe lorla yimɓe isi mol tora ɓe tooña yimɓe kamol toña ɓe tampina yimɓe kamoli batandi kono noon bari ɗum gonga e gonga toña anin toña ji polgu pour kañol dan ji doole sembo ji sembe anin nafa ko yimɓe gonga ɓe meni ɓe toña kan ala kala ko fenade towni neɗɗo fani yaye samba dawoɗa janggo sinin mande lesɗine faye jindi ko ɓuri ko nde townuno ko aye samba santo ñawña sinaɓe jindi la kala ko fenade teddini neɗɗo fani ya nayi momo buña kala ko fenade mawnini neɗɗo fani yaye momo warandi ma fenade hoyne fani yaɓe malodilla koteke ñalawma tilo kunte o ɓuri ko nde teddinno ko aye kol aye buña ñawñaɓe malodilla sabi Allah wi katu ala ko walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina almursalina innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun Allah wi ala ko windanoma ay ñin safe e lawhul mahfuz wonde konu moƴƴuɓe ɓe ako mo kendoli ɓe ko kamɓe goni wallateɓe wollebu demata ko kamɓe goni fooloɓe aɗum wolle fanan ɓe no kela ako ala inna hizba shaytani humul khasirun o wi konu shaytani setano men ɓe konu bonɓe ɓe kurngoli ɓen goni fooleteɓe sini moli bolle noon ko ɓen goni hersoɓe wolleɓe malla enen eɗen jetta Allah ndele mbe ala tentula nde Allah waɗi en ala en ke ñimmo e moƴƴuɓe ɓe ñin ka fof molti wona golle men noon amankene do wona eɗen jeeni Allah amankene ala wona eɗen badani Allah man kuke ala ko omo watta en e moƴƴuɓe ɓe ala en tel da bete ala kam o watti en tan ayen ke ñinne e moƴƴere makko ala bete yaka e yurmede makko ana ala balafa eɗen jettiramo ɗum mbe ala tentula woka alhamdulillahi rabbil alamin ala tentu ngaja nden moƴƴere noon wo bete ya Allah feññinde ala ya funtinde koye oɗo commission ñin commission wala kono e dendagal commission ngaji anin commission to mali dariɗi meni be lori e ndeɗo darde ñin ka fo to yala gonga so tawi ene fuɗɗo na commencé ta heewi ko famɗude
akar fuddo e kono do yarinde no ɓoyirta fof akar meña wonya ko noon mawnirta akar siya wonya ko noon jogorto doole sembo kana wonyale ɗiɗo commission ngaji ñin commission ngoli sahaa nde ɗi puɗɗoto ibe commencé la watu yimɓe fof ena gandi wotumo holno puɗɗorano a commencé la nyame hol caɗele gonanoɗe ngakol yakuwol men soto hol jarabuyeji gonanoɗi ngatoro men kono mbe hay goto foftanoki wotumo mo manda hay goto leltano ko ɗano mo bukela e sino hay goto yahata na acca galle mum ɓerde mum deeƴa caggal bukata yeta ɗum tayadi lay kono noon Allah ittiri ɗum bari ala yo bo koye ɗiɗo commission ngaji ala ni ñin commission ngoli ɗiɗo commission ngaji ñin commission ngoli ɗi cafiri mette men yenne ɗiminna ko woli ɗi guitti rafiji men yenne kol ya ko woli jara anduɓe mbi lonnali yafo ko so tawi neɗɗo ena yaaha nimmoɓe ta ko ma o daña gueɗe tati fo e kusaba soto yaadu makko feewa ala tamosi sono so yalti galle makko na ɓutale korda ko o acca caggal afite men tuwa ko pewnowo haaju makko ɓe dadar la so tuwa o yaada asita e ƴoƴƴo ani moke joom feere moke ngo feere tindinowo mo men sa bulan ko battowo mo e feere a feere ñimmal o ƴeewa asa juube goɗɗo ardomo mokilin sa bulan haala moƴƴi makko haala moƴƴere makko asale bete yafo moƴƴina inde makko asal to bete yani enen en jetti Allah mfana nga altentu oɗo commission ñin commission ndew fokkiti a wututa watu ndew yaɓɓi jaɓɓal gadanal a simfolo ay en dañi mawɓe moƴƴuɓe mo kendol kafutam wonɗe caggal meɗen keɓa kendol tutan eɓe moƴƴinana en iben ko mo dendagal ko e mbawa moƴƴinande koye men fenda dano lam fanye be norim fey ba dada tundundu kato tundo walla diwanuji ɗi walla diwano kala mawɗo moƴƴo fem mo alfa ena naate commission ngaji ɗi abe nyin ka foko kala mawɗo mo ala hen keɓa o keɓa to nyin ka foko en mbiyata o moƴƴani nta fola mam bete kono yo dartindo hoore makko bara fankorosi nde commission ji ɗi puɗɗi yaade ka fo nyimbe e ko watu men laamu o yaadi e men ni mansa tun o holli en laabi yesilo yitanna ɗi potten rewde insitano sila ha keɓen wune fonsi wune marta bo so ha laawol men itta fonne silosi bo ha keɓen ko potɗen hebde ko nyanta men soto la ha poolen ɓe potɗen folde ɓe ni men ɓe kele kam fonso laamu o yaadi e men man say dandan o walli en ayen ndema eɗen jarnaɓe mbe konto naw tugguide e maire o biri maire ha fayi dow fo santo sernaɓe ɓe e moroli almuɓɓe ɓe taliboli ɓe goni yeeso men ibula tan ñaato eɓe duwano en ibe duwalañi eɓe moƴƴinana e inde men iben to ɗima fola ganden ko gonɗen ko siñillon mum koye gonga gonɗen mbe toñale kam gonɗo e gonga noon ni ɓe lorin toñato fotani hulde kana sila fotani ejde kana joote wadde tinnoɗen ngam wakti ganden ko Allah gonduɗen ni tel ni ala gonduɗa e Allah ni alamu wata hul haydara kana sila wata dañjo haydara kana joote ko poolowo tan ibe kadi ko jam tan kayra dorom dañata so Allah jaɓi ala son min de wax dëgg yàlla jettugal duwa konngol ko weltare tan dañmi hen par ce que c'est pas pour la première fois mbiɗa ara he batu mo anda commission e ɗum waɗa simi fayani saare bonji kadi mi waɗno toon représenté monsieur le maire te noon haalde gonga bernde nde ina ɓuuɓi heko nanaga ko he commission o meɗen ɗum haala min ronkata ɗum wasde haalde ko heewi ina waɗe taw wonno na jogui nafoore kono ko ɓuuri nafoore commission o volde bétail o heewani he meɗen sa yi ɗum ɗon noon ko darde ɓe ganduɗa ɓe kayen ardi pelle ɗe fedde sa yi fedde juuti balde tan gattion hakke ko ardiɓe ɓe fota yettede ko heɗo peewal si tawi tan nundal ala tan fedde nde yata nden noon kala mo anda aɗa ardi commission tawti commission mo anduɗa o omo hen doga Babacar Ceerno Seydi addi ɗum he golliɓe mum min yettiɓe min jarniɓe no fewi par ce que mi fuɗɗirat tan he koɓe mbaɗi ko andi golle so tawi laaɓani waynoɓe Gumba Ndaw ɓe beltata hen par ce que hunde si laaɓani tawat na habni seeɗa ɓe garani en ɗo ɓe mbaɗani on ko tuba kalta bilan annuel koɓe golli rowanin 2024 gila janvier ha hitande nde maayi kala mbo woni hen ga ceddo yo pullo yo jolfo yo famɗi heewi waasi andino commission o no yaari e koɓe mbaɗi henoɓe lelori par ce que golle kadi saɗa yaaha aɗa yaɗa yimɓe ɓe paamata yimɓe ina bersa kaake mumen ɓe ganda no affaire o yaari taw ko yimɓe ɗiɗi tati tan gandi ɗum tawat sikke waɗat donc ɓe mbaɗani men bilan mo anduɗa vraiment secrétaire on vous remercie infiniment golle ɗe yooɗi peemi yimɓe ɓe paami hekkoɓe nanni kaake mumen kala ko ganduɗa kewi hen
kala ko ganduɗa daba déclare daba yiitaɗo ɗum ko he laabal bokki ko wona min haalide ɗum ɗon kadi noon ko konngol mbo annduɗa Allah waɗi hannde kanko ardi leydi ndi ko ɗum woni Bassirou Diomaye Diakhar Fall o wi jubal jubbanti ko haala ngal annduɗa ko jolfe minen ɗum faami wona he ɗumanin ko pour ɗum pawe he dow peewal par ce que saɗa arda so tawi ardiɗo feewani golle jaata ɗum kala ko ardi ne lamɗi yimɓe pewɓe ɓe ngannduɗa ɓe garda hunde ɓe mbaɗa hen laabal yimɓe en fawa ɗum guite he nder ɗum ɗon noon wona pour manade par ce que han simi fayi monsieur le maire somi haali mi wiyatmi ɗuma ɗum kono noon oɗon gandi hen seeɗa oɗon gandi hen seeɗa kala ko ngannduɗa yaɗani he peewal Allah no seeddi min de komi jolfo min bokkani ɗumanin kono noon meɗen bokki meɗen ndendi he golle tako ko feewi tan yiiɗi iɗum jarani ha hikka men jetti 500 000 men gokki commission men yeewi ɗum miɗen jii golle commission o 500 000 no heewi de ko gonga no heewi kono noon ha joni Allah e bawɗo men Allah hokku men waɗane ɓe ko ɓuuri ɗum ɗon ha meɗen jette million meɗen faa ɗum he commission par ce que ko golle mumen ɗe par ce que en ngala haydara si wona jawɗele amen koye ndemoɓe eɗen jogui jawɗele amen daabaji amen so tawi min mbiɗa leela mbiɗa daano wuro nayi am walla baali am walla ɓe am yalta sa i guyka kaɓe iwi ga koye ɗum iti ɗum wona tan laamu ngu enen jogui junggo ko kono ko enen commission ko enen nden noon hay goto wawani safrude ko ganduɗa ko wona he meɗen iwri ko wonta ga saare wuuro ɓuure andiraɗe he kolon peul si tawi saare wuuro dara sura wuronaɓe darani min wonɗo doga o tuma mi arta mi itta ɗum ga tawat bone waɗi donc wota hen fiwɗodir wota hen coñodir nanggodiren nanggen commission o moi je dis je lance un appel à toute la population kala mbo annduɗa aɗa nana yimɓeɓe mbakkilen naadinen juuɗe hamen e commission o ko nafoore men tan mbo bokkanino nani ɗum ɗon noon mbiɗa hen yaaɗi hen par ce que woodi koɓe haali ɗum neɗɗo si andi hunde jaɓani hen nadde waynoɗo am andi nafoore nde jaɓani hen wadde kaake mum janggo hey jaam sohla ɗum sa waɗani sanction oɗo haali ɗum wonata daaba am majje mi jettani nayi walla pucci eɗen gandi pucci ujunaji 60 50 70 ponkol no rema ndungu ha muma heɓata ujunaji nogas on ɗon noon salo natɗe he nder commission yaha dékkile wiye commission o ɓe gimma ɓe ɗaɓitani ɗum si tawi ko ujunaji ɗiɗi watte min no ɓe haaliri simi waji ujunaji ɗiɗi hande mi watti ɗiɗi mi natata commission joni mi bokka hen par ce que ɗum ko sanction watta pour yimɓeɓe ɓe nata hen par ce que janggo e jaam a sohla ɗum wota wi hande an daaba majjani mi natta neɗɗo foti wadde hen kaake mum haysi majjiraki janggo e jaam wawi majju par ce que hunde nde sa ina yaaha kadi commission wawa yaade ala kalis wawa won hay jetta motoji nata he ladde si kalis ala haydara yimɓe si rendi haydara wonanani ɓe toon mojjata donc ceerno vraiment on vous remercie infiniment par ce que woodi konngule goɗɗe si mbiɗa ɗum haala on gaccat hakke tan ko welɗare ma men haala ɗum hen wona pulaar mi muyni te ko welɗare mi dañi hen hekomi nani ga ko hekomi yii ga ɓe mbaɗi ɗum fof tini ɗum vraiment chapeau à vous ko tubako halto chapeau à vous on vous remercie infiniment darde monde minen min jii ɗum jemma he ñalorma minen kadi en tant que autorité ko haala ga ko min nani kala to min jetti konngol wallahi taala to ganduɗa hoyɗiɓe men downa toon so wawi toon nadde men nanat ɗum toon commission o kala ɗo nanda mbiya commission volde bétail commission volde bétail o ko conseil hono min conseil ɓe ne ga ɓe gandi he batoji ɗi ganduɗa ina waɗa he mairie doga kala ko watte toon ɓe addat hen commission o ɓe wiyat commission par ce que min yi nafoore nde ko darde mumen nde donc ɗon min weltanama hen no feewi darde mumen feewi miɗen ñaago yo Allah ɓeydu darde nde jargaji ɗi kadi miɗa on ñaago hunde sina kewa min haala ɗum de hande sa yi han laamu ko happu tan jarga ko Allah waɗi ɗum kanko woni Diomaye Faye kanko woni hombo he nder saare mum neɗɗo noon si ardi woodi ko waɗi représenté kanko kadi he nder saare mum si ko annduɗa famani yo daro hen par ce que wiɓe ɓe gaccon hakke ɓe jogui jaatiguiɓe neɗɗo warata tan jetta ɗo wuro nayi anda min mi anda tan mi yanoya ɗo Bamba ko weɓata yata boom anda tan koma jogue guide ji hoto ganta ko enen kono noon ko Touba ko halto il faut faire la dénonciation ko ɗum woni gujjo suuretake moftetake moftowo gujjo he gujjo fof ko gujjo sacca kikoye jaɓɓal heeɓa e sacciloñ an anda oɗo ko guujo ko wujjo haaletake
laamu ngu est ce que ne wawi ɗum andude fof anda oɗo kay kaari kam ko gujjo kono kaari kay ina suure tan galle ma defe tew ñaama a anda tew hoto iwri a wiya ka responsable wiyata tan taw heɓe barma ifata taw ko mbewa jarga oɗo ɓe hirsi est ce que ɗum ko responsable a namnata ko ɓe mbiya min de sukaɓe han kam aɗa ñaama tan ceernaɓe haali aɗa ñaama ko harmi a anda c' est pas comme ça donc yimɓeɓe yoɓe mbakkilo soɓe jii ɓe wallodira si en dari en mbi laamu ngu tan hay doora fewata laamu ngu ko wallodirta téléphone ji ɗi yawniri hunde joni woɗi noon ko ganduɗa en kalti ɗum par ce que hande gujjo ceerno nani men kaali taw sous préfet dari gujjo nangue seeɗa tan mbo acce ɗum kadi welani te ɗum ma men beyɗe hen pour wiɓeɓe kadi ɓe waɗe sanctionné neɗɗo si leelima kaso ko duuɓi seeɗa ɗin duuɓi kaymo fortanade yimɓeɓe han sa yi commission o miɗe ñaago pour heɓa kalis gujjo e ƴetta avocat waɗa hen kaake wiɓeɓe ɓe mbaɗa fedde ɓe jogo kalis surtout ɓe ganduɗa ɓe kayen sosi commission si ɓe ngala kalis kayen ɓe mbawa ƴettude avocat wiɓeɓe wawa ƴettude million ɓe ƴetta on avocat mboɓe waɗa défendre on mbo yaaha ko woni hen mboɗumanna ɓe ganduɗa ɓe ɓen ɓe wona wuyɓe ɓen tawa ɓe ngala haydara so yeehi tan ko mette tan ɓe gonirta ko mette tan ɓe gonirta kalis ala ko jarata si wona bes ñawmu faj ko tawi mbaɗi ɗo golle yodde pewɗe vraiment on vous remercie transparence laaɓal he ko mbatta ko ɓe haali ɗo kadi noon ko ganduɗa ɗum ɗon enen fof mbakkilen hen jayle de mi waɗi ɗum noté te ɗum ma enen fof nanggodiren hen enen en tawi jinaɓe amen si jaygue iwi maaɓe immoɓe daroɓe eto hen kono a yiyat jaygue imma he daara saare yimɓe capanɗe jowla temedere ne toon fof waɗani jaygue ngue wawi sumde ha sunna saare nde ne wawi won pourtant yimɓeɓe fotino hen edde tawa haaɓe heɓa ballal kono si cumu waɗi gara he saare ɓe mbiya jalte waynoɓe amɓe fof ɓe leelo ɗum waɗa rafle hectare uji ɗi ganduɗa kay gujjo sa wawa wadde ɗum daaba o no wujje c'est vrai kono kadi si tawi daaba o ñamani est ce que mayata ko mayata ko ɓurat nden noon ndentoɗen jaylide mbakkilen hen si en nani jaygue yimɓeɓe immo yaaha faaboya wota wi tan fuɗɗorani to am de jaygue si fokkide hay goto anda to darita de bamba ko naɓe daro ko ɗo ngo woni saare wuuro yaaha wawi yettude bamba ko nden noon ko hen ballodir ko touba ko haali wona min haali de l'union fait la force goɗo haali ɗum si en goni goho leggal gotol weeli helde kono si yeehi ha woni leɗɗe sappo sa nangui a woñi ɗum donc dental ngal ne ko ɗum lamdi on salminama on juurama haalama si Allah jaaɓi men haalat woodi koɓe haali te ɗum ko gonga ko ɗum woni tuba ko on haala cakcakji ɗum ko woni jakartaji ɗin he trois uji ɗi goddi ɓe nawat ni hande si nagge fawama he trois roues ɓuuri yawde koyngal si nagge fawama he moto woni comment dirais mbaalu fawa he moto neɗɗo no yiya joni moto baali ɗiɗi baali tati min de miɗo ɗum wiya ko doga joɗimi neɗɗo no yaha luumo mbaalu wona yeeso mbaalu wona hakkude mumen walla goto sah tira goto ha tiiɗa wawa nabde ɗiɗi an aɗa ɗo aɗa ɗaɓita koyngal ɗum ina yaawi donc ɗum ma yimɓeɓe kadi ɓe tesko seeɗa ɓe lamda seeɗa gujjo yiɗani question ji hewɗi gujjo suusata yiɗani question heji sa lamdi 1 2 rek mbo sikkitat mbo faljat mbokula ko taki joni commission min heccanki goto waɗi ɗum ari wi kam yiiɗi kahit pour yiiɗi nabde daaba 3 roues ona waɗum misira woɓɓe naga wonnoɓe tinir par ce que ɓe andi to no woni o ari o wi ko kayit o yiiɗi pour mo ɗum mimi ɗum kayit daaba o fokkiti ha ari ha to am mbiya pour kayit a andi a darnete c' est très normal ɓe darnuma min kayit mbomi waɗata o pour gonguinde pour settade jooma daaba o to iwi mbiɗa andi jooma daaba o kono halfinoɗo daaba o arɗo he mum adda dentité mum arna o adda dentité mum he jooma dentité o jooma daaba o hay sa aɗa munawa ɗum waɗaneɗa he kayit he ɗum ɗon setto oɗo setto ko kam jeeyi kono gara ha ɗo ko jarga o mi nawanta dammi mum dentité mum he dentité ma ɗum no heɓa kayit mboɗotuno ha tombo ittiɗiɗe par ce que weɓani ko commission o taki yimɓeɓe huuli hande sa ɗon diga puccu a yiɗi ɗum nawde hay si tawi ko deftu si ala haydara sa nanggama a tardat toon walla ɓe wawi wide ka gujjo donc ɗum ɗon enen foof ballodirta hen vraiment miɗo jogui weltare he commission kala ko ganduɗa ɓe nodda min de somi wawi no mbiɗa wawi wonde te Allah jaaɓi en mbaɗi ujunere
ujunaje temedere si arti ina wawi ɗum ɓurde par ce que maire kadi ɗum jardi par ce que darde mon nde ɓuuri ɗum ma on wallite ko hoore men on wallite kalis na yaha e nokkuji hewɗi taw mi halani ala jeriñde kono noon ga na jogui jeriñ miɗa andi ga kam kala ko commune o walli on pour darde nde ɓuura tidde ɗum ina moƴƴi Gambie e Sénégal joni ko fili hen kafo ñete ɓulu nokkuji fof no waɗede commission ɗum haɓata guyka ka par ce que sa wujjiri Sénégal a wawa nat Gambie ko probléme eɗen gandi enen ko ɓurino en tampinde men haali ɗum si daaɓa fokkitino ga nata Gambie ɗum ko hetawde par ce que wono si fokkiti tan dadire nata yo Gambie eyyi sa wujji rek nanna toon joni ɗum tiiɗi toon ha toon yahotako tonne commission jiɗi dari ha ɗum haaɓe sa fokkiti Gambie Sénégal natata ko holno yawta daride damal tambangal noon ɓe haali asana haali ɗo ko wona pour dumaninde ko pourtant yimɓeɓe ɓe ɓuura wakkile o añani ɓe wonɓe ga ɓe wawa dokude dara tare siidi en ɓe mbawa de ɓe mbawa ɗum donc sengo gon kadi yeɓe wakkilo ɓe daro